James Omotoso nyawo mo suudu nyawirdu mawndu Abuja fawi Saleh Maman jagordo kiddo Nigeria kalfinado wiki kaso caggal tumi 12 de gomu topputigo bonan faggude e kalis fenyini ngu gomu no tumi Maman labbinde 33 piccel 7 miliyar kalis naira rewrude société di keridi e wiidi nyawore nde o kalis umuri ko e golle bonde jowtide e bande courant e ndiyam hono mambila e zungero. James Omotoso yamari yo kugi kasode njokku tawo wona e saha goto ette tawo kadi ala ko wawi yobde ngam yaltude kaso. Nyawirde nde holliti wonde kaso fuddoto ko nyande o nangande. Nyawo yamari kalis Saleh Maman gondo caggal leydi o yo hebte kame galleji di o jogi e nder Abuja. Saleh Maman ko kanko ardino jagorgal uyki e hitande ujunnaji 19 ha e hitande ujunnaji 11 les jimande gonnodo horejo Nigeria hono Muhammadu Buhari. O jagordo kiddo tawaka sarore makko nde dum saabi ha nyawirde nde yamiri halfinabe kisal leydi ndi jobbampeje fof ngam ebe nangamo bela e molelo kaso duubi di o fawadi.